Hay si mawɗo ma a kambaniima, haray hiɗa huli. Si yeesoojo ma kambaniima, haray hiɗa huli. Ko honno non Allaha daalanii en, si en yeddii mo fanna hiɗen wuuri, o lettay en fanna hiɗen maayi. O wi'i, "Wallahi la amla'anna jahannama minal jinnati wan naasi." O waɗi nuunu tawkiidi on. O wondi, o tentini wonde si en yeddii mo, o sunnay en. Ko honno non waalorten, ɗaanoɗen, en miijitaaki lanɗo on no kambani en? Jooni hay si ko lanɗo me'en kambani en, lanɗo aduna, hay gooto ɗaanat en ñande ke ko. Jooni non Allah wi'i ka nder kaamilu makko, jahannama on, onon e Ibliisa. Ko honno non aaden ɗaanori, o woɗɗitaaki yiite? O itti e ɗum. Aaden ko honno o waalori, o ɗaani? Jooni si neene aaden e ben makko naadaama jooni kaso, ko hombo waalata ɗaanaade nden ñande hara o alaa jowtude fii makko? Jooni hay si ko lanɗo me'en kambani en, lanɗo aduna, hay gooto ɗaanataako nden ñande ke ko. Jooni non Allah wi'i ka nder kaamilu makko, jahannama on, onon e Ibliisa. Ko honno non aaden ɗaanori, o woɗɗitaaki? Naade nden ñande hara o alaa jowtude fii makko. Eyo, aaden non neene mum e ben mum no maayi. O anndaali ɓee ko ka yiite woni maa ko ka aljanna. Ko honno non o waalori, o ɗaani, maa o miijii fii aduna, o ronki miijitaade ka wonkii makko, ko honno o tefiranta ɓee mayɓe makko? Ɗum ko ɗayre. Awa Allah rewirtaake giggol aljanna. Allah rewirtaake kulol yiite. Mo rewiri Allah faale aljanna, kanko e rewoowo sanamu hiɓe fota. Mo rewiri Allah kulol yiite, kanko e rewoowo sanamu hiɓe fota. Ko woni misal ɗum? Eyo, si Allah tagaano yiite jaka o hulatanooke. Haa nde hulataa yiite, hulu taguɗo yiite ngen. Eyo, si Allah tagaano aljanna, jaka o yiɗatanooke. Haa nde yiɗataa aljanna, yiɗu taguɗo aljanna. Misal mum no ka aduna ɗo. So a arii jooni a naati e bitiki neɗɗo, hara suudu ndun no heewi tew. A faalaaka mo, hiɗa añi mo. Ko sutiɗaa o ko jawdi makko ndin. Sago maa ko yaa ƴettirndi sirra wa jahra. Taw si a yaltiday ɗon hay e meselal, jawdi ndin e ɗuuɗude. Jooni si a naatii ka bitiki, hiɗa yiɗi jom bitiki on. Himo yiɗu ma. Hiɗa yarlii mo. Himo yarli ma. Ko ko faalaɗaa o ƴettataa nder ton. A mo naati aljanna Allah yarlaaki mo, o neeminataako. Mo naati yiite Allah no yarlii mo, o sumata. Maalikil Kurbiyi en no fubborde ka yiite wano lingi fubborta e nder ndiyam. Awa ko yarluyee Allah on ɗaɓɓete. Mo no rewde Allah, yo o rewir mo ɗaɓɓugol yarluyee makko on. Yo o rewir mo ɗaɓɓugol yarluyee makko on. Ko kanko tagi en, ko kanko jeyi en, rewiren mo yarluyee makko. Fii yo o yarlo en, ko en jiyaaɓe. Awa remugol mo ngol non, ko laaɓal ngal adii. Neɗɗo woo neɗɗo, wata o mawnintinano ɓadagol annduɗo, o holla mo no salligortee, o holla mo no lonngal lootortee. Gorko, lonngal waɗɗoto mo laabi ɗiɗi. Suddiiɗo, lonngal waɗɗoto ɗum laabi nayi. Gorko, so o hoyɗii himo yiida e suddiiɗo, o loototo lonngal. Si o yiidii e suddiiɗo, o loototo lonngal. Suddiiɗo, so o yiidii e gorko, o loototo lonngal. So o hoyɗii, o loototo lonngal. So o fiilike, o loototo lonngal. So o jibinii, o loototo lonngal. So o meema diina kan. So wanaa ɗum, so o meemii diina kan, o laaɓaali e ɗii, haray Allah yeƴƴitataako ko o rewata kon. Allah non sannaa ko rewa ɗum. Jabali Qaafu, ko ngon fello kaŋŋe taari aduna on fow ila masriki heɓi masribi. No ɓaawo Jabali Qaafu ton, adunaaji 40000. Aduna bee aduna no mari dambuɗe 40. Naam. Dambugal bee dambugal. Naam. No ɓurdi o aduna mo wonɗen e mum laabi 40000. Naam. Ɗum ɗo fof a heɓataa ka tuggiraa ni, meselan. Naam. Si wanaa ko e malaa'ikankeejo sujjuɗo. Naam. Maa woɓɓe no waɗi sujuudu gila aduna dari. Naam. Woɓɓe no ɓantinoo gila aduna dari. Naam. Woɓɓe no jooɗiino tayyaade gila aduna dari. Naam. Ɓe fof ko immitoroyta ka darngal. Naam. Wa maa ya'buduka haqqa ibadatika. Naam. Mi rewiraali ma no jojjuɗaa reweede. Naam. Ko honno non? Naam. Enen bere kun aduna hun ɗo'o. Naam. Ko wonɗen non rewde Allah bere ɗi waqutuuji Allah juuliren ɗi kala han. Naam. Ɗumen non ɓuri men e wonde maccuɗo Allah alaa. Naam. Taw si ɗum no eɓɓondiri. Naam. Haaju Allah non haray e ɗum ɗon, taw si ɗum ɓeeɗa fof no kurkanii mo. Naam. Ɗi adunaaji ɗi yeetiimi on fof. Naam. Ɓee ɗoo fof ko no kurkanii Allah, ɓe yeddaali mo bere misqaalu zarra. Naam. Ko enen o aduna wonɗo ɗo. Naam. Jillondiri. Naam. Bonɓe e moƴƴuɓe. Naam. Ko hikkori ka dow gaa kon fof, naam, malaa'ika ko hikkori ton, naam, ɓen hay gooto, naam, haa ñande darngal ko ɓe wi'ata, "Wa maa ya'buduka haqqa ibadatika." Naam. Min rewiraali ma no jojjuɗaa rewe. Naam. Wano ndii leydi, naam, ko e hoore malaa'ikankeejo ndi woni. Naam. Himo jogori ngo asooke o makko. Naam. Ka funnaange ngon no ka nge fuɗata ton. Naam. Ngoya no ka nge mutata ton. Naam. Himo sujjande ɗon Allah gila aduna dari haa ñande darngal. Naam. Kono o wi'ay Allah, "Wa maa ya'buduka haqqa ibadatika." Mi rewiraali ma no jojjuɗaa rewirde. Naam. Jooni on ɗon no darna. Naam. Nde Allah tagunoo ndii leydi, naam, o waɗi leyɗeele ɗe jeeɗiɗi. Naam. O ƴetti ndii leydi. Naam. O ƴetti o malaa'ikankeejo. Naam. O darni e hoore ndii leydi. Naam. O ƴetti leydi ndi. Naam. O hippi e hoore, naam, e hoore fetere. Naam. O ƴetti nden fetere. Naam. O hippi e ɓaawo ngaari. Naam. Ko ndin wi'etee, o hippi e ɓaawo ngaari. Naam. Ko ndin ngaari. Naam. Budde kine mayri on. Naam. Si ndi nattinii foofaango, naam, baharu on arta. Naam. Si ndi bugike foofaango, naam, baharu on yaha. Naam. Ko ɗum woni ko baharu on waɗata. Heewa ɓeeɓa, heewa ɓeeɓa. Naam. Ko e ndin ngaari rondi ndi aduna. Naam. Ndin kadi, naam, fawaa e hoore fetere Uquba. Naam. Ko nden fetere, naam, mo accii waqutu Allah gooto. Naam. Waqutu bee ko waqutuuji 1000 yoɓiroytee to. Naam. Darnde bee ko darɗe 1000. Naam. O daroo bere duuɓi 1000. Naam. O sujja bere duuɓi 1000. Naam. O ɓantoo bere duuɓi 1000. Naam. O tayyoo bere duuɓi 1000. Darnde bee ko no yoɓirtee darɗe 1000 ka nder yiite. Naam. Allah muññanaaki en fii juulugol makko. Naam. Nden fetere, naam, ko ɗon woni ko waqutuuji Allah ɗin, kala mo juulaali ka aduna ɗo, o yoɓaali waqutuuji makko ɗin, ko ɗon o yoɓoyta, yo Allah dandu en, dandu en. Naam. Nden kadi hippa, naam, e hoore lingiino ton no wi'ee Bahamuutu. Naam. Ko ngin woni ko Allah woondiri ka Nuun wal qalami wa maa yasɗuruuna. Naam. Wonde o woondirii ngin lingii mo, yeddii mo, o lettay mo. Naam. O wi'i Qaafu. Naam. Wal Qur'aanil Majiidu. Naam. Ɗum ko jabali Qaafu, ko ngon woni ko o taariniri aduna on, o fempiri aduna on fii wata dogu e hoore ndiyan ɗan wano fempirten guri fempe. Naam. Sabu ko ngon jabali Qaafu ngon. Naam. Ko ɗaɗi ngon on fow kango ko ngo kaŋŋe. Naam. Ko ka ɗaɗi maggo o yaltiti wo kaŋŋe maa jaaman yaltata. Naam. Si jooma non muuyii kilpude leydi. Naam. Bononda ɗuuɗii e mayri. Naam. Jinaaya ɗuuɗii e mayri. Naam. Tooñanngeeji e penaale ɗuuɗii e mayri. Naam. O faalaama waɗde taa'uuna e maɓɓe. Naam. O yamira malaa'ikankeejo jo'aynuɗo ɗaɗi leydi ndin, ɗum no fiɓaano e newre makko. Naam. O wi'a yo o dillin ɗaɗol hikkorngol e ndin leydi ɗon. Naam. O yeƴira ngol wa ɓoroowo bantaraw. Naam. Yo muuy halkude ɓen, o hibbandi e maɓɓe ɓen ɗon halke. Naam. Si ɗum feƴƴi, naam, o waɗa taa'uuna, o liɓa e maɓɓe. Naam. Ɓe tilfoo, yo Allah dandu en. Allahumma. Awa jooni non nde o hippunoo ɗum. Naam. Ko anndirton Ibuliisa welaa laawaade. Naam. Ñande goo, naam, Ibuliisa tufi ɗee leyɗeele jeeɗiɗi. Naam. O yahi o feƴƴi malaa'ikankeejo rondiiɗo leydi ndi. Naam. O feƴƴi ngi'i lingi. Naam. O feƴƴi haa jooni o malaa'ikankeejo wonɗo ɗon. Naam. O feƴƴi ngaari ndi. Naam. O feƴƴi fetere Uquba nden. Naam. Ɗum ɗon kadi non ko ƴetta weƴƴita. Naam. Ko e hoore niwre. Naam. Niwre nden waɗa e hoore henndu. Naam. Henndu ndun fawa e hoore caawa. Naam. Caawa on fawa e hoore ndiyan. Naam. Ndiyan ɗan fawa e hoore yiite. Naam. Ko ɗum wi'etee ley sara. Naam. Ibuliisa sori haa tawoy ton. Naam. O ari o naati ka ɓernde ngin lingi. Naam. O yamiri ngi wo, si ɗa anndunoo ko rondiɗaa, a yeƴotono seeɗa fowtoɗaa. Naam. O aduna fof ko e hoore ma woni. O sow won si ngi. Ngi anni yeƴorde ni nde wootere. Aduna on fof bona nde wootere. A tini naafiqi. Wondotaako. Ko ɗum si o wi'i, "Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharril waswasil khannasi allati yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi." Khannasi no ka yimɓe, khannasi no ka Ibuliisa. So won sinoowo goɗɗo ko boni wo ko kanko e khannasu Ibuliisa naatidata yiite, Allah dandu en tan. A waɗutuuji Allah haɗi. Wedditantaake. Longal waɗɗike neɗɗo. Fuɗɗoode diina kan. Ko wawgol lootaade longal. Mo hersi ɓadaade goɗɗo lanndoo no longal lootorte. O hersoyta sumude e yeeso kadi ɗum fof yo Allah dandu en danda. Si longal waɗɗike mo. Waɗɗoto gorko laabi ɗiɗi. Suddiiɗo ɗi laabi nayi ɗi dentuɗe. Haa mo kala faama maandi to fota. O ƴettay ndiyan ɗan. O anniyo himo lootaade nga an longal farilla. O accata anniye on, anniye on ko farilla. O ƴetta ndiyan ɗan. O loota ila wuddu makko ndun haa ka koppi. Yeeso e ɓaawo. O jannga ɗon, "Allahumma inni ataqarrabu ilayka bi ada'i ma aftaralta ilayya min ghaslil janabati raf'an lil hadathil akbar." O softa ɗon o yaha wano ɗa. O salligora ɗon ka wudu'i salati wano salligi julde. Si ɗum timmi, o ƴetta ndiyan ɗan. Salaasu karafatin ko ñeɗanɗe tati. Woni ko o lootirta hoore nde. O ñeɗa ndiyan ɗan. O loota hoore nde. O ñeɗa ɗan. O loota hoore nde. O ñeɗa ɗan. O loota hoore nde. Ko yo taw non ɗen ñeɗanɗe tati fuɗɗinay hoore nden nde fof hara lutta hay ley leeɓol hay nokku ka ɓuuɓaali. Sabu si ko cuddiiɗo, si o dillinaali ɓoylere nden ɗo ley mum ɓuuɓa, haray ko o soɓuɗo o juulata jaɓa. Si ɗum gasi, o ñeɗa ndiyan ɗan. O ukka ka nowru makko ɗum wano ƴawnoowo kullu. Sabu si o waɗaali ɗum, haray lum atan no lutti e makko waadere nde o yeetinoo en naane nde. Ko fii ko yiitere hattata yi'ude kon, honndu ndun waawataa hewtinde. O ukka ka nowru ñaamuru o hibba. O ƴetta o ukka ɗan ɗo kadi o ukka ka nanuru makko ga. O hibba. O anndi budde noppi ɗin kadi ɓuuɓi. O loota daande makko nden laabi tati. Summa bi siqqihi laymani. O loota senngo makko ñaamo ngon ni laabi tati haa ka keeci. Summa bi siqqihi laysari. O loota senngo nano ngon kadi haa ka keeci. O yilta, summa bi fakhzihi laymani. O ƴetta busal makko ñaamal ngal haa ka koppi. Summa bi fakhzihi laysari. O ƴetta busal makko nanal ngal haa ka hoore. Summa bi saaqi. O ƴetta korlal ngal ɗo o adda haa ka hoƴƴude. O ƴetta nanal ngal ɗo kadi o adda haa ka hoƴƴude. Sotta ɗon seeɗa. Si taw o mentaali awra makko on e nder ko o loototoo jooni ko, o dira ɗa o loota teppe makko. Awa lonngal makko ngal timmi. Si taw o mentino e nder ko o yirgitotoo ko, o dira ɗa o fuɗɗitoo salligi on. Ɓay mo salligike o memi awra makko haray salligi on boni. O fuɗɗitoo salligi on ka wudu'i salaati. O salligora wano salligantooɗo julde. O immi o yaha. Awa ɗum si o juuli, haray julde makko nden. So o lootoraali non, hay so o fubbike e maaje wuluure, hay o juuli Allah yeƴƴitataake, sabu haray laaɓal heɓaade. Haa ko nii ɗo saykuuɓe ɓen hollira en. Ko nii ɗo Siriifu Sagale hollira en. Awa ɗum ko wattanteeɗi yili ko laaɓal ngal adii. Haa wata mo aama tefude no laaɓirtee si o hammana dewal Allah. Ibuliisa non no hoda aaden laabi tati. Ka paykunyaagal makko. O wi'a mo, "Baaba, ko a paykun, ko fijindaaru fewtiɗa." O ronka rewde Allah. Nde o woni sagata, Ibuliisa wi'a, "Baaba, ko fewndiɗaa ko ɗaɓɓere jawdi." O ronka rewde Allah. Nde o wonoyi non mawɗo, o wi'oy jooni non himo faalaa rewde Allah. Wi'ee ko honno o rewirta? Yo o ƴettu alluwal o ɓadoo jooni. Si o wi'aama yo o ƴettu alluwal o ɓadoo goɗɗo yo jannu mo jooni paykun kun o heccinoɗaa maa ɓiɗɗo makko maa taaniraawo makko on no waawi janngude. Yo o ɓanno ɗon non o jannga. Ibuliisa ara wonta mawnintinaare ka nder ɓernde makko. Wi'a mo, "He, wata wirtu hoore ma, wata ɓe anndane a annda." Woni zulumatun ba'duha fawqa ba'din iza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Jooni woni majjere e mawnintinaare fawondiri ka hoore ɓernde. Niwre e hoore niwre. O jooɗoo waɗa ɗen o mawnintinanoo kadi ɓadagol oɗa yo anndin. O luttida e majjere makko haa ñande darngal. Si o hemmani, wi'ee yo naatu yiite. Ibuliisa wi'a, "Fala talumuni wa lumu anfusakum." Wata on felee lan, felee hoore mon. Ko am e majjere maa nden e mawnintinaare maa nden. Ko ɗum defu maa ɗum ɗo jooni naatu yiite wondude e naatooɓe. Allah dandu en ɗan. Haa mo wattaali yiili do, Ibuliisa hota yo tigi ɗum laabi tati. Hanna aaden no wuuri, o feƴƴaali tuubude. Hanna aaden no wuuri, o feƴƴaali janngude. Hanna aaden no wuuri, o feƴƴaali rewde Allah. Ibuliisa woonduno, himo jokki neɗɗo. Hanna oo tigi no wuuri haa wonkii kin sortee fii no o yeddiri. Allah kadi daali, himo jokki neɗɗo haa wonkii kin sortee fanna himo tuubude o jaɓanaay mo. Allah no yiɗi. Awa ko wattangol nini. Suɓa ko laaɓi. Suddiiɗo yaltu mi ƴetta. Njaato si ƴetta. Mo naadaaka e edda. Ɗum haanaa resude. Mo resii ɗum, maa mo ñaamii ko ɗum defata. Awa ɗo si o rewii Allah balɗe 40 ko o rewi Allah kon Allah a jaɓata. Tanka gooto riba. Ko ɓeydii e nder jawdi aade. Ma abbere wootere riba. Ko naati ka nder ñaametee makko. No fota e jeenooji 40 ka fewndo Lislaam. Mo ƴetti yumma mum yahi suudu Kaaba. O waɗi mo ɗon jinaaya alpu. Duuɓi 1000. O yirbiniri suudu Kaaba ndun bi yadihi junngo makko ngon. Fa huwa aqrabu ila Allahi, ko on ɓuri ɓattaade ka jooma dow min taakulu riba diini ñaamooɓe riba. Haray ɗum ko wattantee ɗum yili. Mo kala reena ɗum ka nder jawdi mum. Ko woni seede ma laaɓa. Ashaabul Kahfi en. Duuɓi 100 e ko fawi. Eɓe ka nder fammeere ɓe ñaamaali. Kono seede ma suɓee. Nde ɓe nulnoo oya, yo yaa ɗaɓɓana ɓe ko ɓe ñaama. Ɓe wi'i, "Falyanzur ayyuha azka ta'aman." Jooni noon fii hiɗen tampi. Mi wi'aali yaa soodoy ka henndiɗaa o, ko yaa suɓanoy en ndaara laɓɓinde ñamri o soodaa ɗon. Haa ɗum anndinii en, suɓetee. Mo suɓaaki dow Allah suɓotaako. Awa, yo julɓe ɓen wakkilo diina kan. Mo yeddii Allah fanna no wuuri, Allah lettay mo fanna himo maayi, yo Allah dandu en dandu. Awa jooni noon mo no waɗi e ɗiɗi. Yo o ñaamu ko welata mo. O weƴƴita ndaɗɗudi ɗaatundi. O waaloo ɗon. O ƴetta lekku yiite o takka ka honndu makko. O ndaara so o waalay e jam. O anndataa o ñaamuno ko weli. O anndataa o waalino kala. Aa mo yeddii Allah, o sunnay mo bere ko o yeddi mo kon. Aa mo yeddii Allah, o sunnay mo bere ko o yeddi mo kon. Allah dandu en. Awa jooni noon mo taskike ɗum. Aaden noon jooni. O wi'i men lettay ɓe ahqaaban huɓubuuji. O wi'i huɓubu gooto, ñallal laakara, ko duuɓi 1000 aduna. Huɓubu bee ko duuɓi 1000 laakara. Hitaande bee no mari lebbi 1000. Lewru bee no mari jonte 1000. Yontere bee no mari balɗe 1000. Ñallal bee no mari saa'aaji 1000. Saa'a bee ko bere duuɓi 1000 aduna. Si enen noon wuurayɓe jooni e nder duuɓi 50 ɓaa enen mofte annabiijo ko bayna 67 e bayna 76. Hakkunde mo duuɓi 76 maa mo duuɓi 67. Tawa ko e kun tumbun ɗon non. O tigi ronki hattaade e ɗi Allah haɗi mo ɗin. Ko e kun o yeddi Allah. Ko luttinta mo e yiite abadan labaadi pooma e ɓaawo pooma. Haray ko ari aduna kon nafaali. Haray ko ari aduna kon nafaali. Si wanaa ɗum, enen mofte annabiijo, en maraa duuɓi senndeteeɗi wi'ee yo o yeddir Allah ɗiya, o ɗaɓɓira ɗiya aduna, o rewira Allah ɗiya. Ɗi juutanaa ɗum. Yo Allah dandu aaden. O yeddude Allah e bere kuntumbun ɗon. Naam. Ko luttinta mo e yiite poomaa e ɓaawo poomaa. Naam. Ɓaa abada non. Naam. Misal muuɗum ngal. Naam. Ko mo itti ɗi kammuuli jeeɗiɗi. Naam. Itti ɗe leyɗeele jeeɗiɗi. Naam. Jooni enen ko ɓurɗen anndude ka me'en ko Fonnje. Naam. No wi'ee Fonnje. Naam. No wi'ee Bene. Naam. Hibbee non ila ka sara. Naam. Haa yottoyoo ka arti. Naam. Wi'ee ndontoori yo ar waaloo takko ndee jiwre Fonnje. Naam. Neɗɗanke noddee. Naam. O dey. Naam. Allah haɗuno mo e harmuɗi makko ɗin. Naam. Ko harmuɗi ɗin woni ngesa Allah mba. Naam. Ko tagiiɗi ɗin woni ko o okki en. Naam. Mo gaynii ɗi o tagnani en ɗi. Naam. O naatii ka ngesa Allah. Naam. Lekki wata ɓe haɓo alaa. Naam. Ɗum ko harmuɗi ɗin. Naam. Jooni o yaano aduna. Naam. O jaɓaali rentaade e ɗi Allah haɗi ɗin. Naam. Awa hannde. Naam. Himo letteede bere o abada. Naam. Yo ndi ndontoori waalo takko nde jiwre Fonnje. Naam. Tuma timmi duuɓi 1000 bee yo ndi ƴettu abbere. Naam. Tuma timmi duuɓi 1000 bee yo ndi ƴetti abbere. Naam. A ko ñande kon Fonnje lanni o abada on gasi. Naam. Labaadi on non. Naam. Yeru mum yi'aaka ka aduna ga. Naam. Tawa non. Naam. Ko kun. Naam. Ngurndan hun makko kun wonɗen wuurude daɓɓun kun. Naam. O ronkunoo muññaade e ɗi Allah harmini ɗin. Naam. Ko ɗum luttini mo e nder ngee yiite abadan labaadi poomaa e ɓaawo poomaa. Koni taskee ɗum yimɓe. Naam. Aadana Allahi min, haa yo Allah dandu en. Haa yo mo kala reenu wonkii mun kin. Naam. O hulana wonkii makko kin. Naam. Ko woni ngon hakkil won. Naam. Ko wonɗo rewde Allah. Naam. So a yii mo alaa rewde Allah. Naam. A yii mo alaa hakkil. Naam. Aduna. Naam. Ko hodo. Naam. Ibuliisa. Naam. Ko hodoowo. Naam. O wi'i, "Laa yaghurrannakumul hayatud dunya," wata aduna hodu on. Naam. "Laa yaghurrannakumu saytaanu," wata Ibuliisa hodu on. Naam. Anndu no Ibuliisa, "As-saytaanu aduwwun lakum," ko o gaño mo on, "fattakhizuuhu," onon kadi jogitee mo aduwwan gaño. Naam. "Wala tattabi'ul hawa," wata on jokku beleeɗe, "fayudillaka," jaɗe majjine, "an sabilillahi," gay laawol diina Allah. Naam. "Afaman ittakhadha ilahahu hawahu wa ala ilmin wa khatama ala qalbihi afaman yahdihi la." Naam. Awa si aade woni jokkuɗo beleeɗe. Naam. Haray kanko e rewoowo sanamu hiɓe fota ndikka ɓuri rewoowo sanamu. Naam. Ko fii rewoowo sanamu kañum wakkataako sanamuuru ndun naatita e juulirde. Naam. Jokkuɗo beleeɗe le. Naam. O wakkoto sanamuuru ndun, o wakkoo kaamilu, o naatida e mayru kadi ka juulirde. Naam. Haa ko on non ɓuri bonki, yo Allah dandu en dandana en. Beleeɗe jokkataake. Mo jokkii beleeɗe, naam, o fukkoto ka nder yiite, yo Allah dandu en dandana en. Si Allah yamirii huunde nden, naam, ko nde mettay ma wo, naam, ko yaa huuwu ɗum. Naam. Si Allah haɗii huunde nden, naam, ko nde welay ma wo, naam, ko yaa accu ɗum. Naam. Wano ɗii juulirdaaji ni, naam, ko ɗii waɗana, naam, ko ɗii woni kisiyee men on. Naam. Yawmal qiyamati, ñande darngal. Naam. Yaati masajidu duniya, juulirdaaji aduna ɗin addete. Naam. Wa yajtami'u alayha, hara no renti e majji. Naam. Man yusalluna alayha, ɓen juulayɓe e majji. Naam. Wa yaquduhum, hara no ɗowi ɗi. Naam. Almuwaddinuuna, noddinooɓe. Naam. Ɓe ara ɓe rewa ka darngal jooma. Naam. Wi'ee ko homɓe ni? Naam. Wi'ee ko ɓe wonnoo fottaynooɓe juula julde jamaa. Naam. Wi'ee awa yo ɓe naatoyo aljanna on, ko non soggirtee wa wonɗo e nder laana. Naam. Haa ɓe naatoya ka aljanna, sabu ko ɓe juulaynoo julde jamaa. Naam. Wano ɗoo moƴƴiniraa ni. Naam. O wi'i, "Man sami'a al-azanu," mo nanii noddinaandu. Naam. "Wal iqamatu," e darnaandu, "wa lam yuhdur," hara o tawdoytaake ma al-jama'ati, wondude e jamaa on. Naam. "Fa ka annama zana ummuhu." Mo fota e jeenuɗo yumma makko fil Ka'bati, ka suudu Kaaba, alfu sanatin, duuɓi 1000. Naam. No anndanoo mo bee no mari galle, naam, si haldo ayo waɗe ka juulirde. Naam. Mo addaali waqutuuji ɗin ka juulirde wo, naam, no o salminiri o wi'i pellet jaɓaaka. Naam. Ko fii o hunnaali ahadi ndin. Naam. Ko ko o firti ndin ahadi kon, naam, bonni dewal makko. Naam. No o salminiri, naam, yo o wi'i pellet jaɓaaka. Naam. Wa ɗum, naam, ko wattante ɗum yiɗi. Naam. Ko ɓornugol daande, ɓoggol e daande mu'um. Naam. Goɗɗo arno lanndii Nulaaɗo. Naam. Ko honno non neɗɗo? Naam. O ñallay hoorude. Naam. O waalo e juulude. Naam. Kono o juulata juma. Naam. O juulata jama. Naam. Nulaaɗo maaki, "Wala tasalan ashabil jahim." Naam. Sa lanndo lan fii yimɓe yiituɓe. Naam. O maaki hay si o hoori, naam, haa ɓernde nde wa'i wa feto. Naam. O juuli haa ɓaawo ngo wa'i wa laañal. Naam. Si o juulata juma, o juulata jama. Naam. Laysa min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Haray o jeyaaka e mofte Annabi. Naam. Ɗum ko wattanteeɗi wuli. Naam. A kono noon, wa minan naasi, no e yimɓe ɓen. Naam. Idaa qiila lahu ittaqillaha akhadhathu izzatu, naam, bil ismi. Naam. Fa hasbuhu jahannam. Naam. Si a wi'ii ɓe hulu Allah, naam, heɓa ɓe mawnintinaare. Naam. Jooni si ɓe mawnintinanike waaju on, naam, awa kono Allah yiite nge yonoyay ɓe, yo Allah dandu en, danda ɗum. Naam. O wi'i, naam, "Usikum bi taqwallahil azim", mi waɗa. Naam. Mi yamiri on dow hulgol Allah. Naam. Ɗofto yamiroore makko. Naam. Allah wi'i en, naam, "Addarul akhiratu", saare aljanna nde, naam, "naj'alaha", ko men waɗani nde, "lillazina", ko ɓen dow, "la yuriduna", ɓe faandaaki, "uluwan", townitaare, "fil ardi", ka leydi, "wala fasada", wona bononde. Naam. "Wal aqibatu", battane yettiniiɗo, naam, "lil muttaqina", ko hulɓe Allah ɓe woodani. Naam. Awa, ko mo woni kulo Allah. Naam. Ko ɗum ɗon nafata. Naam. Awa, mo kala reeni wonki, wonki. Naam. Waɗutuuji Allah ɗin. Naam. Wonmo ɗi faatorno. Naam. Yo tigi yoɓu ɗi ka wuurɗo. Naam. Naafiilo waɗɗaaki, naam, mo gaynaali joɓe. Naam. Naafiilo waɗɗaaki, naam, wonduɗo e joɓe. Naam. O wi'i ka Lahlariyu e raɓɓiɗude. Naam. "Wala yatanaffalu man alayhil qada'u." Naam. On mo juuɗe woni e muɗum o naafata. Naam. "Wala yusalli duha", o juulata wal duha. Naam. "Wala yaqumu ramalana", o naafanta suumaye. Naam. "Wala yusalla", o juulata illa safa, ko wona safi wal witri e witri, wa rakatayil fajri e raka weje peeral ɗen, wal iidayni e julde iidiije ɗen. Naam. Ko ɗum ɗo waɗɗi wondude e joɓe. Naam. Si a nden immike e naafugol, naam, himo wondi e joɓe. Naam. Haray dow ko yedduɗo Allah, naam, dow wi e beleeɗe mum. Naam. Sabu o gaynaali ko pullo makko on fawi mo kon tawo, naam, so wi'a himo nanga nde hoore makko ngesa, ko on botankanta mo ndun jayri. Naam, naam. Jooni Allah no wi'i yo a remu nde e lowre. Naam. Ko kanko non mari awdi ɓaaku, kanko sankata. Naam. Accituɗaa lewre ko wi'a remu, ko wi'ɗaa eɗa remande hoore ma gese. Naam. Amara non awdi ko kanko mari awdi. Naam. Kon no tun sanki. Naam. A mo yi'ata no naafa no wondi e joɓe o ko non o wayi. Naam. Diina kanko ka fuɗɗi ton ka fuɗɗete. Naam. Kala wonɗo juulude no woodi jooni buy mo ko baaɓe. Naam. Hara ɓe juulaano ka cukaaku. Naam. Jooni non baaɓe huli Allah ɓe ƴoƴi. Naam. Ɓe fuɗɗito julde nden fewndo ɗo. Naam. Ɓe ronka miijitaade fii feƴƴunooɓe. Naam. Ko hombo waawi mahude maadi e ɓaawo ɓalal arana? Naam. Awa haray ɗe o juulata jooni ɗen fof arane ɗen liɓay ɗum. Naam. Ko fii ɓalal aranal heɓanooki. Naam. Ko woni hakkilki. Naam. O naɓida jooni. Naam. Walkugol ɓalal yulnoongal ngal. Naam. E mahugol maadi ndin toon. Naam. Ñande yulnoongal ngal huuɓi o maadi maa ndin gari. Naam. Haa ɗum ko wattante ɗum. Naam. No woodi buy juulayɗo ɗe wattanta yili e fiiɗo. Naam. Awa si aadelle no wondi e joɓe. Naam. Himo waawa wonde almaami juulirde. Naam. Fii juulnugol waɗutuuji ɗi. Naam. Kono o naafinta gooto. Naam. No o naafini wo. Naam. Hay si timmi duuɓi 10. Naam. Hara ɗin ɗon fof ko bonɗum, hay gooto jaɓantaake, nanngiiɗo tefanta goɗɗo. Naam. Amin, wonde ɗo. Nanngiiɗo tefanta goɗɗo. Naam. Ama ko woni hettiiɗo on, naam, ko gaynuɗo joɓe mum ɗo. Naam. Aya mo bee wattan ɗum yidda o anndita. Naam. Darnde bee ko darɗe guluure yoɓiroyte. Naam. Darnde bee ko darɗe guluure yoɓiroyte. Naam. Haa si o tiri wattanii ɗum ɗo yili, naam, o yoɓii ka ngurdam makko, naam, ko ɗum ɓuri di o yoɓoyde ka nder yiite.